hande aduna o ko godi hal ɗum nane ko wayno Corée en jamata koye sakkitiɓe janngude ɗemɗe mumen hande kañumen mbiyata kañum pirata mum banggue technologie RIS nanɗa hen ko ɗemɗe ko janggata jogui ko bindi mum endo en jogui ko bindi mumen Chine jogui ko bindi mum arabe en jogui ko bindi mumen Afrique hol janggoɓe demgal mumen e bindi mumen soɓe jiiɗi fof ɓe cuɓu soɓe jiiɗi ɓe ƴetta alkule arabe ɗe ɓe mbaɗa hen ɗemɗe mabɓe ɗe soɓe jiiɗi ɓe ƴetta latin o ɓe mbaɗa hen ɗemɗe kono kadi janggo e ɗemgal ma e gande ɗe hande oɗo saaha ala foof gandal ngal watta kay e ɗemgal pular ngal mbiyeten fof onon wiyaɗen hen watta guila e technologie o guila e hiisaji towɗi mathématique e fof nana waɗa hen cellal fof yindama e pular holko heddi ɗemɗe laamuji Afrique naaɓe ɓen ponno kañum jogui doole hande honno ruttade wiide ahan wona ɓe ganda ɓe gandi hande ala maccuɗo sa janggani ɗemgal maɗa ala no wayi ɗemgal ngal noon ma jangge so ngal janggama ko heddi ko fof kalte ngo ara hen sikki ala so tawi ɗemgal so janggama gandal ari so deƴere ala ko firti so dental ala ko firti so pamodiral ala ko firti